Entelektiyel. Pulaagu woyii haame, koyɗe mum yo ndaame, ko sagginaa hoto ñaame. Entelektiyel. Ko kamɓe mbonni leydi, ƴeew baasal ɓe ɓeydi, mbela ɓe kam eɓe njeydi. Entelektiyel. Fuuta ko dañi ko yuɓɓaani, ɓe annduɓe ɓe kuɓɓaani, hay ndiga ɓe mballaani. Entelektiyel. ɓe mbari ngal ɗemngal, ɓe mbaasi teddungal, haa goram ɓe kersiringal. Entelektiyel. muynuɗo yeebiingal, fasmi gongal woppingal, hay hojom haalatangal. Entelektiyel. jeebiiɗo aadaaji mum, fuuyni pini e ganni mum, ɓamtata nokku mum. Entelektiyel. Farais e arab ko ɗemngal, espagnol e anglais ko ɗemngal, ko janggaaka heeda caggal. Entelektiyel. o farais waɗi kam, nde arabeere lorli kam, o engele ñawni kam. Entelektiyel. ndaw loggooɓe farais, ndaw siccooɓe arabeere, ndaw luuɓooɓe dus angaleere. Entelektiyel. eɓe luuɓa dus firtaare, ɓe ɓeydi tan ko boomaare woro dow halkaare. Entelektiyel. mo farnoraaki leñol, holno ɓamtirtungol, mo haalata ngal, holno ƴellitirta ngal. Entelektiyel. ɗo hannde e entelektiyel woni koye sahaa actuel, walla ni ko ɗum virtuel. Entelektiyel. mbele jannguɗo pulaar wonata entelektiyel, kaalane kam ko woni entelektiyel. Entelektiyel. on ko majjinoowo leñol, elle ko baroowo leñol, ala ko komtoowo leñol, ko jeddoowo leñol, ko puntoowo e penanoowo leñol, ubbo taarih e baɗe leñol, sabu kaalis ñifa taarih leñol, hono siiɗi maaya leñol. ndaw entelektiyel. Fuuta ina waya heege, Fuuta e majjere, Fuuta e baasal, Fuuta e rafiiji, Fuuta ronki nanondirde, saka tamondirde. Entelektiyel. so neɗɗo muyni ɗemngal, so neɗɗo jangi ɗemngal, tengtiningal, ngal mum neniwal, on ko faaro maggal. murtude Seydou Kane Diallo, Gaye Amadou Malik e Yero Doro Diallo, jiggo tafsiru e teeni Yusuf Gueye, hol ɓurɗo ɓe wonde entelektiyel en. ɓe jangi ɗemɗe kewɗe, ɓe dutti e leñol, ɓe mbaɗi pewɗe. koɓe janguno ɓe pulani leñol, ɓe jeehi ɓe paamaka e leñol, ɓe maayi tan koye ndimago leñol. Entelektiyel. teddin ɗemngal ma pulaar, reen pinal e ganni ma, darono fina tawama, tinno, yeccito donaɗi taniraɓe ma. Abdoulaye Ali Diallo lollirɗo Jalliis,
gorko mboyo ha kandorgal ceeluji lewre belayi amadou yero ɗo yuudi yo e maayo tessimmi jaɓe ɓorɗol ɗum ngali sili suude jinni sabbol seydani gorko jakkowano e jombode ñalle ngoral dande maayo jeki dumbude e fala ali fecci fecci pooɗe feccana e laaɓe castor dakar ñande nogas e ɗiɗi lewru nayɓul hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas